weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to silla to beelinaɓe to silla to Sinthiou Makka to Jooke to Neere to Neeriyel to Woluma to Fondu to Bagodina to Ñaabina to Feeralla to Jawaldi to Gurela Cooga Hijaja Tampi Daro Burguduna Atene to Lewe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi Wurnayi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Kodda to Mbaña ko taari ɗum kala ene jeeya e gardeni kabaruji men to leydi Mauritanie min kaale doggola ngalu gonnoɗo horejo ɗi ndi Mohamed Ould Abdoul Aziz tawi ko ngalu ngu laamu ngu waɗi saisi fawi hen jungo mum to leydi Sénégal commission and mo sappo e goho député tafama aljuma hande on commission noon kañum halfina ko fati kay e ittugol wutte teddugal woni l'immunité parlementaire député Farba Ngom to leydi Mali laamu leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe poti ƴettude e nder hitande nde temedde jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e tati fonctionnaire tawi ko concours recrutement direct wonande kay gollotoɓe e nder leydi he to leydi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓiri ma jaa ha to guerre hakkude Gaza e Israël kalen to leydi Chine yana to leydi Chine to leydi Pakistan to leydi Iran to leydi Russie ha to France bisimilla mone ketki hotodirte joni pren patiren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalla waɗe danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓeena wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawna ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuusoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra gorɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate ma to yarata kala o rokkuma leɗɗe joni ɗomta ha cikka ma taw meeɗa wondude hen ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrata ɓen ustaraɓe gorago yaw ɓiyitade koye mumen e jippiɓe leete kala omo jogui fannuji ɗiɗi omo safa leɗɗe e on fannu hen fannu goto ko leɗɗe muudateɗe mbiyete ko meeɗi moosa a muudat walla ɗe jarteɗe sa muudi walla a yari joni jiituɗa hoore maɗa moosa no foti no foto omo jogui leɗɗe wiyete ko yedde ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe sa urima ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen ƴeewoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ceerno Amadou Tidiane Diallo ne tawi oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum tawi to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko to leggal Samia ene huccite usine plâtre numéro mum téléphone mbatta ko 41 05 13 85 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum tawi to Dakar ene tawi ɗo miñi ko ne wiya ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palel dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dakar e Trosso Mauritanie tawi ɗon sehil makko ne wiya ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude produit ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 to kay haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Mande Mansa Keita ko gorko pullo hen bange ko maniganke hen bange Mande Mansa Keita ko joom gandal jiyetongal gandal murtongal jungo Mande Mansa Keita ko labdo reedu newiɗo sanne malaɗo wune Mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yarude koye ngaluji cuuɗiɗe nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno bokside ko nandi hen Mande Mansa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti e nder dongre Afrique to kanŋe asete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire to leydi Angola to leydi RD Congo to Mozambique to Zambie e dendagal leyɗele to jama e to or yilete Mande Mansa Keita wiyetake moni kanko Mande Mansa Keita ko ɓuuri hawnade yidde tengtinde nundal makko o namdata komo hoore kuɗol o namdata komo avance o gollante ha ɓerde ma ɓuuɓa ha jiira guite maɗa sa heeɓi ko jiilotoɗa ko gadda hen ko kalduno ɗon Mande Mansa Keita sali tan ko jamfa Mande Mansa Keita ene tawe oɗo saaha joni to Ségou ene tawe nder leydi Mali kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 223 76 68 45 99 an jiilotoɗo kanŋe an jiilotoɗo boksita an jiilotoɗo jama woni jamantere so tawi aɗa yiiɗi haaju ma humto ɓamtoɗa joni jokkodire Mande Mansa Keita gorko pullo hen bange maniganke hen bange tawteɗo ɗo saaha joni to Ségou Mande Mansa Keita mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi joya habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue net ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba honon mbirɗen gardini kabaruji men koto leydi mauritanie putoɗen biteɗo fadi mintou dahi o suɓama on mama secrétaire général de l'autorité de protection des données personnel woni ko wiyete secrétaire général catala bitegal AP DP o lomti e poste he non ko biteɗo Ahmed Mahmoud wul Soydi Ahmed donkunoɗo kay on mo lomtino noon ko donkunoɗo tigui famodirde kay ha woni e gonɗo hoorejo catal ngal hono biteɗo Mohamed Lamina wul Sidi ha kay kaldigal kay hay jam wali alano hakkude makko e oɗon gonnoɗo président ngal ɗon catala ko on tigui woni mo Mintou Dahi lomti Mintou Dahi noon ko kañuma wonno secrétaire général du mécanisme de lutte contre la torture ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen e fallu nomination ha joni e nder jonde jagorɓe jooɗi noon alkamisa hanki sappo e jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyya neɗɗo dawrugol tawi kadi ko dowluɗo e nder lawlude nder leydi he ha tengti noon e nder région de Trarza ha tendi kadi toon to wuuro Rosso to jeeya o jibina o mawni woni Thiam Zakaria noon suɓama ono mama yoɗo saaha joni o waɗama gouverneur Nouakchott banggue worgo woni Nouakchott Sida ko kanko noon woni kanko wonno directeur école nationale d' administration du journalisme et du magistrature o lomti noon e oɗo saaha joni e wonde gouverneur Nouakchott du sud ko biyeteɗo Niang Djibril Hammadi jaaɗo e oɗo saaha joni foftere mum woni retraite mum Thiam Zakaria noon ina jeeya tigui e yimɓe dawrugol Rosso ɓurɓe kay dowlinede e ɓurɗo dowlude kadi e nder falde he rosnaɓe hewɓe noon kolliri tigui wonde jiitima koye mumen e oɗo nomination ko noon kadi ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawni no fewi o lomtimo joni noon to école nationale d' administration et de journalisme de magistrature ko biyeteɗo Mohamed Yahya wula Saïda ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni maître Mohamed Abdourahmani wula Abdi ko ancien procureur ko membre kadi du collège d' avocat des parties civiles au procès tawi ko procès gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wul Abdoul Aziz o ɓayini doggol ngaalu Aziz jogui kay ngaalu Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ngaalu makko e ngo jogui ngo mali tawi justice leydi Mauritanie koko waɗi hen junggo mum koko waɗi ɗum saisi ɗum noon o holliri tigui wonde kay ngol ɗon doggol noon foof noon ɓe kolliri tigui Abdoul Aziz waɗi reconnaître kay ɗiɗon ngaaluji kala wonde ko kanko jeeyi o déclaré ɗum noon e patrimoine makko waɗi noon déclaration patrimoine makko en 2009 et en 2019 kala on ngalɗi ngalɗu noon doggol ngol ko ni lelori ko temedde jeetati propriété immobilier woni temedde jeetati galleji tawi ko galleji Lixa omo jogui kadi temedere galle e nder leeɗe ko wayno to Lixar ko wayno nokku biteɗo bande d'Azur e leeɗe université légal université ngala Nouakchott omo jogui capanɗe jeetati boutique omo jogui kadi temedde jeegom boowal woni terrain tawi ko hectare uji kewɗi no fewi to Tafrak Zeyna to Ribat el Vette e to nokku biteɗo e nokkuji kewɗi goɗɗi tawi ko nokkuji payidinɗi no fewi e nder Nouakchott omo jogui kadi sappo e jeeɗiɗi société e usine guila usine aji duttoji maaro ha usine aji farine wondude usine aji ndiyam minéral wondude tigui wondude tigui e société tawa ko société Concas e goɗɗum omo jogui kadi compte uji tawa omo jogui compte uji bancaire uji kewɗi tawi ko biide dakka haalisaji tawi ko milliard uji kewɗi tawate hen e nder hen noon Aziza holliri kay ene wonde e nder ɗin haalisaji holliri hen million ngaji jeegom tawi ko haalisa dollar ko don woni ko ballal ummorademo kay tawi ummiri ko caggal leydi holliri kadi wonde omo wiya wonde kadi o wi kadi wonde o meeɗani ñamde e mbuuɗu gotu kay e salaire makko tugui kay nden woni hoorejo leydi ha o yalti mbuuɗu gotu o meeɗa ittude e salaire makko wonde président o ñaami dendagal koppereje garɗe kala ko direct e compte uji makko tawi ko banque compte uji makko e banque uji tawateɗi e nder leydi he tawama kadi milliard uji kewɗi omo jogui tawi woni koye juuɗe ɓen joom ngaaluji ko wayno kay wiyeteɓe Wula Gadda walla ko wayno biteɗo Selman Wula Brahima ɓen cettinoma kadi yesso tribunal mo Nouakchott wonde kay ene jogui
woppereje makko kadi ne gollodira e makko ha joni koye on fannu keɗoɗen hollirama kadi omo jogui galleji kewɗi e caggal leydi woni to France ha to Istanbul kala omo jogui toon galleji omo jogui kadi temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati hectare to dande maayo woni tigui to dande maayo to nokku biteɗo Tekane ha to Irkuse kala omo jogui kadi parcours ji kewɗi taw omo jogui tagui parquet ji kewɗi taw ko parcours ji élevage omo jogui des oasis kewɗi ɗum ɗo foof noon ko doggol ko tina kay e ngaaluji kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoolo leydi Mauritanie tawa kadi ɗiyo ngaaluji e oɗo saaha joni laamu leydi Mauritanie koko fawi hen jungo woni koko waɗa seesi ha joni habaruji men demgal Pulaar so ɗum mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen député maire Farba Ngom mo justice mo leydi Sénégal maire to kay oɗo saaha kala o suɓima e oɗo saaha kanko Farba Ngom hujjukintoɓe makko woni dip woni ɓen taw ko avocat ji makko noon o suuɓi noon ko ɓeeto tawi kadi ko avocat ji tiɗɓe no fewi ɓurɓe hebtinede e nder leydi Sénégal ko wayno maître Doudou Ndoye e wondude e maître Boubacar Cissé wondude e maître Alassane Cissé e Pascal ko ɗiɗo avocat ji woni ɗi Farba Ngom suuɓi kay yo ndaro hujjukintode wonde kay hujjukintoɓe makko ɗiɗo avocat ji noon ɗiɗo avocat ji kala noon aljuma hande o ɓe dokkodiri no aadi kay to hôtel place mo Dakar ngam wadde toon conférence mabɓe de presse ko fati oɗon fannu siftinde on noon Farba Ngom ine tawe kay e viseur procureur du parquet financier procureur o noon koko namdi tigui yo immunité parlementaire makko yo itte beele Farba Ngom ene wawa ñawede o tuma noon koko wiyete blanchissement d'argent kene qimem ha temedere nogas joyi milliard taw ko France CFA Farba Ngom noon waɗi conférence mum yeeso yimɓe hewɓe no fewi holliri kay wonde o salaki kay yaade kaso kono noon eɓe gandu wonde ko guirio woni tigui ko gawlo kono kadi o wona n'importe qui e nder leydi he o salaki yaade kaso noon kono noon omo somo yaaha kaso kay o yadata koye dignité makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hoolajo leydi Ghana go kesso cuɓaɗo kay ko ɓoyani hono biteɗo John Dramani Mahamana ine tijja aljuma hande o kikiɗe jillu mum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ko jillu noon cehilagal ko jillu gollal addatamo e nder leydi Sénégal tawi kadi o arata ko yillade nanɗo makko sehil makko Bassirou Diomaye Faye ko nguɗo jillu noon woni jillu makko garwini guila kay o suuɓa o waɗa hoore leydi ko leydi Sénégal o suuɓi kay wadde ɗannagal makko gandal visite makko gadana o suuɓi tigui ko Dakar yillade sehil makko Bassirou Diomaye Faye e ɗum tengtin tan cehilagal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi Ghana e leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Moustapha Diakhaté ko ancien député kañum kadi wonno ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar 2012 ha 2017 tawateɗo kay e oɗo saaha joni e nder kaso mo Rufisque tawi kadi ko taƴanaɗo lebbi ɗiɗi e kaso ferme to tribunal flagrant délit mo Dakar kañum tigui ñawnoma nden ñawore kono tawa kadi o ñawirno koko wiyete insulte par le biais de système informatique et discours aji tawa ko discours aji noddoji gañam tumagu ko ɗum tigui woni ko nanguirno o ñaawa o taƴana lebbi ɗiɗi e kaso ko kanko noon e sehil makko biteɗo Latta Diop mennoɗo wonde ministre des sports ko kamɓe tigui cogda e nder oɗon kaso goto mo rebis kadi kamɓe nendi suudu woturu woni chambre goto kamɓe nendi oɗon chambre sehila makko noon hono Talla Sylla ko ancien maire de Thiès waɗino visite mum alkamisa hanki o to kaso to tawi ko yi ko yettoyade juurademo tigui salmindemo ha joni habaruji men e nder leydi Sénégal keɗen ha joni Amadou Ba ancien premier ministre mo leydi Sénégal ha joni ine nangui cehilagal kay ɓe yummako hakkude makko e Lat Diop ancien ministre des sports tawateɗo ɗo saaha joni to kaso mo Rufisque o nuli toon noon kanko Amadou Ba yimɓe makko ɗiɗo tawi ko nulaɓe makko hoolaɓe dariɓe o nuli ɗumen toon kay to kaso to to jettote tigui salminade yettude calminali makko e kofnali makko kay faade sehil makko hono Lat Diop ko adi ɗum kadi kanko Amadou Ba o yeehi laabi ɗiɗi galle Lat Diop ko Lat Diop nanga faade joni ko galle laabi ɗiɗi o yeehi to galle muɗum lawla gaddol ngol ɓe kolori tigui o nawnoma toon ko yettirede duwawuji caggal nde jinnaɗo gorko woni bamum Lat Diop yaltuno aduna
lawol ɗiɗibol ngol noon koye darorde semaine mo gonɗen nde o yettindoma toon kono ngol lawol o tawno tigui ko joom suudu Lat Diop ala ɗon koye jillu mum woni caggal leydi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commission and okko kalfinade kay ko fati e levi l'immunité parlementaire député Farba Ngom tafama commission noon ko commission and okko noon koɓe sagataɓe sappo e go député hen député ji jeenayyi noon ko député ji Pastef ɓen goni Ayib Daffé e biteɗo Abdoulaye Tall wondude e biteɗo Ben Faye e goɗɗo ne wiye Yungare June e biteɗo Ami Dia wondude e biteɗo Anta Diaka e goɗɗo ne wiye Fatou Ba e Aliouna Ndaw wondude Ansoumana Sarr ko ɓeɗo tigui goni jibiteji jeenayyi tawi ko jeeyaɓe e landa Pastef ene tawe hen kadi e commission hen kadi ne tawe député goto on ko député groupe de non inscrits on woni Cheikh Tidiane Yuma ene tawe hen kadi député goto mo taxa wallu on woni Jimmo Soumaré ko ɓeɗo sappo e goo woni député ji kay halfinaɓe ko fati e ittugol wutte teddugal woni immunité parlementaire Farba Ngom ko ɓeɗo sappo e goo député cuɓa ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen leydi Mali laamu leydi Mali holliri tigui wonde kay ɓoyataɓe ummono concours direct on concours ɗon ko yidde ƴettude kay fodde temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati fonctionnaire uji d'État tawi ko gollotoɓe kay e nder leydi he ko ɓen concours noon woni tigui ɓe kolori ɓoyataɓe mbaɗa ɗum tawi kadi ko aljuma hande o sappo e jeeɗiɗi lewru janvier 2025 jagogal mabɓe kalfinagal ko fate fonction publique ɓayini kabaru o holliri kadi catégorie ji ɗi ɓe poti ƴettude kay koye ɗiɗo wiyeteɓe tigui ɓe hinde A ɓe hinde BD ɓe BA eɓe hinde C kala ene mbawa tigui wawde jeeyede kay e ɓen tawi ko waɗoɓe guelɗon kawguel dossier ji dépôt noon ko fati kaya e tigui oɗon concours dossier ji ɗi noon ɓe kolliri tigui dépôt fuɗɗoto tigui ko alarba nogas ɗiɗi lewru janvier 2025 ha aljuma nogas e goho lewru février hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas sanga 16h ko ne ɗum woni ko uddata to centre national de concours mo Bamako e to gouverneur aji to Khaye to Sikasso to Ségou to Mopti ha to Tombouctou e to Gawo kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dogere Afrique e ñalawma hande o pourɗen ko leydi hono Mali dey ma won fodde milliard kalis dollar ko resetaji mabɓe no marta toon to leydi hono Mali to ene wayno noon jaggudu ndu ko fati hono économie tawre e koppereje ɗum noon ene wayno de e oɗo saaha ɓe mbawi kono dañde ma won tonoji taw ko tati kanŋe e nder site moɓe mbaɗano ɗon tawata ko on site noon taw kadi ko wallodirtuno koye société on canadien kono groupe kadi mbinanino kono canadien on joɗima taw kadi ko wawi kadi dartinde golle mumen ɗon ɗe wonanno toon ɗe nde caggal toon ko hankude pooɗo e duuri hakkude gouvernement o ene wayno e société mo canadien o ma won hande lebbi ko hen wona e ɗum noon ene huula noon so tawi faggude mabɓe haɗa yarude kono caggal no fewi Burkina Faso to de ñande alarbare 15 lewru siro ujunaji ɗiɗi nogas nayyi ene wayno dey tawata ko laamu ngu holliti wonde ñande 15 taw ko nduɗon lewru ndu gonɗen waɗɗa boniyankoɓe mbawi hono yande kay e huuɗinkoɓe mabɓe dusatnoɓe civil en wonnoɓe e lawol sara kerol hakkude mabɓe e Niger ɓe mbari noon gendarmeɓe hono ɗiɗo 11 honinke wondude e civilaɓe hono taro ɓe dogni kadi ɓe dogde kadi ɗin otoji toon to Benin jontere ko jango kay wonno toon ñande jeetati lewru silo ujunaji ɗiɗi nogas di toon to point triple to ɗum noon hakkude mabɓe frontiére Burkina Faso kañum e Niger ene wayno de gardiɗo noon état major hono mabɓe o wawi kay wiide wonde bayyinde wi wonde taw kadi ko randi taw kadi ko hommage e ɓen honoyankoɓe ruttiɓe toon e jomumen e guuɗon janggo kanko officier o noon o wi noon mo ñaagui noon de ɗum tindete hakkude mabɓe e ɗine frontiére uji ɗum yoɗu tinde sécurité o woni nden kaka wawa kadi timbinede noon no fewi hakkude mabɓe noon e Nigéria naɓe e Burkina naɓe alay saago ɗum tinde no fewi Mozambique dan yalla hoto sappo noon
arti lamɗo joyoɓejo non ñande alarbaare sappo e joyi lewru sil ujunnaje ɗiɗi nogas nde ko ndetti ko fiila lefol makko taw ko lefol taw ko gardingu laamu ngu kono noon ene wayno de caggal kay nde hawi e wuteji mabɓe wulnugo noon kañum ni hayɗo fiilete lefol ɗo mbawi hono seppuri ngam wiide jadade hen ko ɗum noon wadde e sappo ngo waɗi noon hen gañiɓe e ruttiɓe e jomumen Angola hoorejo leydi mumen kañum hono jano tagoɗo ko luno on fof kanko de o waɗi o yeehi jillu to leydi hono France ɗum noon ma waw hono yaade toon ñande alkamisa nde sappo e jeegom lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi ha e ñalawma hande o mawde sappo e jeeɗiɗi ma wawi kono o yindira e gardiɗo hono leydi ndi Emmanuel Macron ma wawno noon yewtude ko fate noon e konngode tawno wonde ko kanko doganno hen koyɗe maslaha Ghali Abouba ko ɗum de wonno ko tonguɗen kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o e dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Moussa Dogo ngam weltare Yago TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anudde kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to dal ceerno Hadi Oumar Sy to Jewol ha to dal ceerno Siyel Sy to Lexeba gorgol ko on takkusan juula ha to dal ceerno Moukhtar Sy to Kahedi ha to dudal ceerno Data to ñaabine ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓi kaleten ko trêve hakkude guerre hakkude Israël e Gaza Israël e Gaza noon koko ciifodiri kay ko fati ki dartinde guerre hakkude mabɓe woni dartinde fiyande hakkude mabɓe tawi kadi koye dow toɓɓe noon nanodiraɗe ɓe ciifodiri Hamas noon ciifo toɓɓe ɗe noon ko ɓuuri kay tengtude hen ko Hamas ɗe ɗaccita dendagal otage uji Israël naaɓe e dummaɓe ɓe nangi kay eɓe dumɓe guila 7 lewru octobre faade oɗo saaha joni leydi Israël kañum ne woppita dendagal prisonnier ji de guerre Hamas ɓe teeɓi noon tuggide hen faade oɗo saaha joni tawi ko tawateɓe e juuɗe mabɓe phase uji ɗi waɗi ko phase uji kewɗi noon phase gadano o noon phase gadano o noon ko Hamas ine woppita nogas tati otage ɓen nogas tati otage noon ɓe nogas tati otage noon laamu Israël ne wayno heeɓi doggol inde mabɓe ko kamɓe idoto woppitede ha laaɓa kay ɗum noon wonata kadi ngal gopital tijja ko ñande aleta paaɗo ɗo e oɗo saaha joni dendagal jinnaɓe ɓeɗon nangganoɓe otage kala jinnaɓe kalanama keeɓi doggol ngol gandi kay inde fodɓe woppitede oɗo saaha joni ene ŋajjini peɗeli ene paadi kay heppi oɗo ñalawma aleta kene ara e oɗo saaha joni kamɓe kala eɓe goni e kettuki e nder ɓen capanɗe tato e tata noon ɗaminaɓe kay woppitede e lawol gadnole tawi hen sukaɓe ɗiɗi tokosɓe hen goto wiyete ko Kafar ene yaare nogas duuɓi ene yaare duuɓi ɗiɗi goɗɗo ene wiye Ariel Bibas ene yaare duuɓi joyyi beele noon dendagal woppiteɓe kala ɓinde men jalti beele foof ene guuri walla ala saabu kay ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ɓe limtiɗen sakketa Hamas hollirino tigui kene wona joni lebbi wonde ɓe jaltino aduna kono noon inde mabɓe yalti joni e listi capantato e tata ɗaminiɓe woppitede ɓe e nder capantato e tata woppiteɓe kadi hen sappo ko rewɓe heddiɓe ko worɓe ene tawe mabɓe kadi e mabɓe ne tawe hen yimɓe ɗiɗo tawi kadi ko ɓen wiyeteɓe franco israélien woni tigui taw ko faraysenaɓe ɓe lasli franco naɓe tawa lasli mabɓe ko Israël ha joni habaruji men jolam jaɓiri koto leydi Chine paaɗen laamu leydi Chine ɓe kolori aljuma hande o wonde kay cukko hoorejo leydi mabɓe ma waw kay hono biteɗo Han Zing ma waw yaade kay tawto to dollaji ɗiɗi Amérique tawtoriyede investisseur Donald Trump woni ñalawma kayno Donald Trump ɗamini jottade kay joɗade jappere laamu ma cukko hoorejo mabɓe ma waw arde kay tawtorede oɗon cérémonie ɗum waɗa ko ñande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ndu gonɗen ɗum koto leydi Pakistan paaɗen Imran Khan ko gartinoɗo leydi ndi woni ancien meɗi wonde ancien premier ministre leydi Pakistan cokkaɗo kay gila 2023 ko nanggaɗo mo cokka o heeɓi kadi ñawore hande kadi ñawore hesere ko tuuma e makko tawi ko mbuñari ko tuuma e makko hande noon ñawore makko yande hande homo soke duuɓi 14 omo waɗe e kaso tawi kadi o tuuma koko wiyete mbuñari woni corruption joom suudu makko kadi nanggama ñalawma hande o ñawama kañumne taƴanama duuɓi 7 e kaso kañumne ko mbuñari tuuma cuddiɗo makko wiyete tigui ko Bousra Bibi mbiɗen ko duuɓi 7 taƴana kañum ko ɗum woni ko waɗata e nder kaso koto leydi Iran paaɗen Massoud Pezeshkian kañum woni hoolejo kesso omo leydi Iran o ƴetti tigui o yettima aljuma hande 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi o yettima Moscou lamorgo leydi Russie addimo toon noon ko sifde tawi ko sifande nandiral hakkude makko e
Vladimir Putin sifande nde noon ɓe inniri ɗum tigi ko partenariat stratégique global hono ko nden sifande nde o ɗamini sifodirde hannde e Vladimir Putin hono leydi Russie ko nden sifande woni tigi ko leydi Corée du Nord sifodiri e leydi Russie koto leydi Russie paaɗen avocat ji tati darinoɓe kay tawi ko hujjikintanoɓe biteɗo lundiyanke biteɗo Alexei Navalny daltuɗo aduna kay tawi kadi ko lundiyanke ɓurnoɗo tidde kay caliɗo laamu Vladimir Putin maynoɗo e nder kasso ɓen avocat ji o mayno e kasso noon ko ñande 16 lewru février hitande ujunnaje 2024 avocat ji makko tata noon darinoɓe kay gañum hujjikintadeɓe kañumen ne ñawama taƴanama mone mabɓe foof ko lelto e kasso he goto wiyete ko Igor Sergenin on taƴanama duuɓi 3 e feccere e kasso goɗɗo ne wiye Alexei Lipter on taƴana ko duuɓi 5 e kasso goɗɗo wiyete ko Vadim Kabzev on ne taƴanama ko duuɓi 5 e feccere e kasso ko gila octobre 2023 noon ɓe nangono ko aljuma hande o ndeɗo ñawore yandina e dow mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jolam jaɓɓede udditen koto leydi France Emmanuel Macron kañum woni horejo leydi France omo tawi jillu makko to Beyrouth lamorgo leydi Liban ko aljuma hande 17 lewru janvier 2025 o yetti toon e nder jillu he noon ma wat kay e nder jullu he mawo yetto kay waɗa félicité horejo leydi keso mo leydi Liban cuɓaɗo kay ko ɓoyani yo ardo leydi ndi biteɗo Joseph Ayoun wondude kay ɗum o suuɓa ko ñande 9 lewru janvier 2024 ma wat félicité kadi horejo jagorɗo kesso hono Nawa Salam cuɓaɗo kay e oɗo saaha joni gaddinaɗo gardigo gouvernement mo leydi Liban ko jillo cehilagal noon kadi ko jillu gollal yidde tigui jokkodira moƴƴal hakkude leydi France kañum e leydi Liban musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñu men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj koto komo saro dogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on